Musidɗo tedduɗo, mi salminiima, salminaandu giggol e jonngo e enɗam. Mboɗo yettu ma e darnde ma, e hakkilantaagal ma, e neɗɗaagu ma kala to mbaawɗaa taweede. Mboɗo wasiyo ma tan, aduna ko sippiro, tampuɗo kala ma jooɗo. Mboɗo ɗaɓɓi e maaɗa kadi nde mbaɗata abonné e nder YouTube, to jeewte ɗe njaata to, e denndaangal nokkuuji to ɗi payto, to TikTok e to Facebook e to waawi taweede kala. Musidɗo tedduɗo, mi wiima wata nangto e o jamfante, wata nangto e o mo teddaani. So tawi a nangtiima e makko, ma o jamfo ma, o woppu ma. So tawi o nangtiima e ma, waɗ feere wonde no ɓoortortoɗaa e junngo makko. Sabu so jalniima ma o wayne, so teddiniima ma o hoyne. Hol ɗum? Ɗum woni aduna. Aduna mo funti fuuyat, aduna mo jalni woyat, aduna kala mo teddini ma hoynu. Ɗum waɗi banndam, nangto e Allah subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. A nanaani innde aduna? Ko fulfulde, ko pulaar haali ɗum haa laaɓi haa wi cer. Koko adda, te koko nawtete. Huunde fof ko njiiɗa e aduna ene jogii wonde ko dottana walla ɗo dottana. Ene jogii ɗo joofata nde wonno won ɗo fuɗɗi. Fuɗɗi ɗum noon ko Allah subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. Ɗum waɗi reento yimɓe ɓe, hay sinno tawino ko kamɓe ngondete. Nde wonno won heen mbay kono buubi, ɗo leppi fof ko ɗoon ɓe njuroto, so tawi saaɗi ɓe ndiwat. Ceerno Mahmoudou Dia wi, yoga e yimɓe mbay kono doombi. Doomburu noon, holno wiyetee e pulaar? O wi wiyetee ko wonaani sasa walla wonata sasa, bonni sasa. Oɗon nganndi holko woni sasa wonande pulaaryankooɓe walla fulɓe walla ni adinooɓe hanki, hannde o hay sinno tawi yiide ɗum wonde heewaani. Musidɗo tedduɗo, holko saabi heƴa e nder ɓernde ma, ngoonɗina e nder ɓernde ma, ngam wonde añande ɓii bannde walla bannde walla banndum bannde, ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala tedduɗo towɗo totti ɗum. Kala ko waɗi, gooŋɗin ko Allah waɗi. Kala ko njiiɗa neɗɗo o dañi, tinno wata haasidano mo, sabu sa haasidinoo mo tan, wonde feerti aan ngonɗa koye heblaade haɓde e Joomiraaɗo subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. Ay banndam, ko Joomiraaɗo jogii ko gasaani. Ay banndam, ko Joomiraaɗo jogii ko ene heewi famɗaani. Huunde fof ko njiiɗa, njiɗɗa, ñaago Allah subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. Kala ko neɗɗo dañi, anndu rokki mo ko Allah. Kala ko waawi, anndu waawni mo ko Allah. Kala ko heɓi, anndu wonde hokki mo ɗum ko Allah subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. Wata jonne ɓernde ma haasidaagal. Wata añ hay gooto, wata haasido hay gooto. Kala ko njiɗɗa, tenku Joomiraaɗo subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. Joomiraaɗo ko jogii ko, o jogini ɗum ko aan e hono ma en. Sinno tawi omo joginoo ɓiɓɓe, o totta ɗum en. Sinno tawi omo joginoo rewɓe, o totta ɗum en. Sinno tawi omo joginoo banndiraaɓe, o totta ɗum en. Sinno omo joginoo leñol, o totta ɗum en. Ɗum ɗo fof Joomiraaɗo alaa ɗum. Joomiraaɗo wiima o heƴaani e leyɗeele jeeɗiɗi, o heƴaani e asamanuuji jeeɗiɗi, omo heƴi e ɓernde maccuɗo makko walla korɗo makko, jaɓɗo mo, jaɓi jamirooje makko, gooŋɗini mo, rutti rewi mo. Ñembi ɓurɗo ɓurnaaɗo binnde. Wadde so tawi neɗɗo heɓi Allah, o heɓi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hay huunde o waasaani. Ko heddi ko jawdi aduna ko luɓal. Te kayri fof so ndi renndi ko hakkille ɓuri. Hakkille noon foti ko ayneede, hakkille waasa duddineede. So dunnaama tan o bonat, so boni tan wonde a boni aan fof. Ɗum waɗi mbiɗa wasiya ma suka, tinno reeno. Wata ñawnu hakkille ma, wata bonnu hakkille maɗa. Woni ñawnude hakkille mum, sa ñawni hakkille ma boni fof. Woni ñawnude hakkille mum ko huutoraade ko nande geɗe, ko nande cigarette en, ko nande yamba en, ko nande dolo en, ko nande kol en, ko nande drogue en. E hono ɗeɗo geɗe ñawnan hakkille ma, bonna hakkille maɗa, bonna ɓernde maɗa. Woni a boni. Sabu hiisete ko joom en hakkillaaji en. So tawi woni ko ɗum woni ko sellinanno ma, ko ɗum woni ko wiyete, ko tagma wiyeede neɗɗo. So tawi a itti ɗum e ma, ay, teddungal ngal Joomiraaɗo wanno e ma ngal, a itti ɗum e hoore ma de. Joomiraaɗo teddinima so tawi ka julɗo, Joomiraaɗo teddinima so tawi ka keefeero. Gooto fof ene hatojini e Joomiraaɗo subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. Jooma banndam, miɗa wasiyo ma ne ndeenotoɗa haasidaagal. Ñande fof mo kaasitoɗa o ma yiimo, omo ɓeydi laaɓde, e omo ɓeydi laaɓtude, omo ɓeydi dañde, omo ɓeydi hisde, omo ɓeydi ɓamtaade. Nden noon rento haasidaagal, ittu ɗum e nder ɓernde maɗa, momtu ɗum e maɗa haa laaɓa haa weccere nafata. Alanaama nafoore, fulla alaa heen, faayiida alaa heen. Yo Joomiraaɗo waɗ ndeenka mum e meɗen, heewde e famɗude kala ko dañɗen, yen njiiru ɗum Joomiraaɗo, mbaasen yiirude ɗum koye men. Ko musidɗo mon Djiby Ba. Allah jaaraama, on jaaraama. Yo kisal Allah won e men haa waawtungo wonngo so Joomiraaɗo haaji. Eɗen keewi noon wiyde haa janngo, haa fabi janngo. So koye men tawaama, ngarten ɗo e yewtidde e banndiraaɓe. On jaaraama, bannda men.